Yamde 13 kiso so galluure Matoto e nder Conakry, laamorde Guinée, saa'i 1 Ñarila, galluure Bamako, laamorde Mali. Ummu Ba. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, on salminaama, on innama bisimilla mon e o kabaaru men ñalorma e 1 lewru cowaɓuru nde hitaande ɗo. Toɓɓe mawɗe ɗe e o kabaaru men: Mali e ɓaawo ɗi fitinaaji ittirɗi pittaali yimɓe heewɓe wonde e daakorde konu Mali woni e junngo ɓe e kuliyankooɓe. Tessalit, daakorde mawnde halfinaaɓe kisal Mali woni e junngo ɓe murtuɓe Touareg. Ko ɗum nantini hannde woɓɓe hoɗuɓe e nokkuure nde. Taw si haa jooni Bamako, laamorde leydi ndi no udda, ko ɗo jooni e o kabaaru men. Guinée, Ansu Damaro Camara, lollirɗo Général 5 étoiles, anndini wonde ɓiɗɗo makko mo duuɓi 15 e goreejo mum fawaama juuɗe. E biyol o lunndiiɗo laamu, ɓe sukaaɓe makko nanngaama gila e talaata yawtuɗo o. O ŋiñoowo ngu laamu e Guinée tuumiri o alhaali yeesooɓe e leydi ndi. Senegal, jaagorɗo alfinaaɗo kisal leydi ndi tumbondiri hankin e pelle politik ɗuuɗuɗe. Hiɗe timmi pelle dawro 200 ɗe tawata o yeesoojo Bamba Cissé tindondiri e mum. Fedde Diomaye Faye président, Pastef mo Ousmane Sonko, fedde sukaaɓe APTE e lunndiiɓe laamu tawaama e ngay yiide ga. Ko ɗo jooni e o kabaaru men. Ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bisimilla mon. Feminiyo, bisimilla mon ka RFI e Fulfulde. En udditiray kabaaru men on Mali, caggal nde murtuɓe Touareg e kuliyankooɓe JNIM waɗi njagguuji heewɗi e asewe yawtuɗo, haa saabi ittugol fittaandu jaagorɗo halfinaaɗo ndeenaagu leydi ndi e daakorde mawndu konu e Mali e woni e junngo e kañum ɓe kuliyankooɓe. Ɗum ko nde daakorde Tessalit baŋŋe rewo leydi ndi woni e junngo ɓe murtuɓe Touareg. Ko ɗum holli hannde ɓe tawaaɓe e diiwaan o. Olel Tall, mi salminiima. Mi salmitiima, Oumou Ba. Bamako, laamorde leydi ndi haa hannde hino e nder uddere. Ko noon kay, nde uddere haɗaani noon won e otooji jolnuɗi yimɓe iwɗi laawol Sikasso naatde e nder Bamako jamma hanki e subaka hannde. E wiyde seedeeɓe, woɓɓe kollitii wonde kuliyankooɓe ɓe ina ndartina ɗi otooji seeɗa hade ɓe accude ɗi njawta. Woɓɓe kadi nganndanii wonde otooji kuɓɓam naati e nder laamorgo he e jamma he. Kono to bannge Narena, woni laawol Bamako faade Guinée, alaa tawo oto iwɗo to Guinée naati nder laamorgo ngo. E wiyde seedeeɓe, haa jooni otooji ɗi nana ndarii e naatorde Bamako gila ñande talaata, woni fuɗɗoode nde uddere. Woɓɓe kadi kollitii wonde otooji ɗi ina mbaawi yaltude Bamako faade Guinée. Ɗum fof noon ina hawri e keɓtugol daakorde konu Mali, e wiyde walla kamɓe walladiiɓe maɓɓe risnaaɓe wonɓe toon to Tessalit bannge rewo leydi ndi. E wiyde gooto e ardiiɓe wuro ngo, konunkooɓe malinaaɓe e walladiiɓe maɓɓe risnaaɓe njaltii to daakorde nde gila ɓe jogiiɓe kaɓirɗe njottaaki toon tawo. Gila hade, kono noon won kay, ko noon ne kay wonande wuro Aguelhok nani hannde e njiimaandi murtuɓe ɓe. Siftinde Tessalit woni ko e sera keerol rewo Algérie, ko nokku mantinɗo sabu ko nokku moƴƴo ɗo laaɗe diwooje mawɗe konunkooɓe njuurotoo. Naam, Ole, a jaaraama tigi.